Saison on lannaali koy taw waddoy. Taw ɓittinam fewndo, saison on lannaali taw. Nani? Jarama. Assalamu alaikum. Aray on fof mon on hiwrama, on salminama, on jarnama. Aren yewten ɗo seeɗa. E ndaren si tawi woni Allah on hawrindinay en e ko moƴƴi ko wawete yewtude jamaji men ɗin. E haray tigi tigi on ko adi kon on fop mon hiɗon salmina hande ñande 15 lewru janvier 2026, alkamisare. E nde alkamisare ɗo ñande 15 lewru janvier 2026, haray hiɗon hiwra, hiɗon jarna doole doole. Mi landike so tawi on fof mon hiɗon e jam, yo Allah waɗu hara on fof pette mon hiɗon e jam. Kala wonɓe arde ɗo ndaran mi direct, e ndaroyoɓe, e heɗotoɓe, e heɗoytoɓe. Wayri vidéo no wawa wattoyede comme audio, woɓɓe heɗo ɗum ɗon hara yiyali vidéo. Kono haray tigi tigi on, fewndo hande ko fewndi kon ka nder leydi men, ko andirten penale ɗen no tiiɗi ha feƴƴiti ka nder leydi men. E ndaare ɗo, hiɓe waɗɗo Mamadi Doumbouya RIP. Wo o maayi. Ɓe waɗɗo Mamadi Doumbouya RIP. Ko fi on ɗum ɓe waɗani ɗo Mamadi Doumbouya RIP. Ɗum ɗo fof ko provocation. Ko tawata hara wona goonga. Waɗangol yimɓe ɓen ko wowle, tawa hara ko haana wowlede kon wowlataake. Adir lagine jooni, leydi men ndin, ɓe ƴetti leydi ndin, ɓe waɗi leydi yimɓe fenayɓe tun. Goonga, hay gooto fayda haajaka e goonga. Ɗum no yurmini haa feƴƴiti. E haray kono wona fi Mamadi Doumbouya ko waɗana ɗo rippo on, ko wona ɗum addinmi fi yewtugol ɗo ko juuti. Ɗon on mi rewɗon tun, mi andina on ko fenande. E onon wonɓe yiwde ɓe Mamadi Doumbouya no waɗana ɗo rippo fof, ande haray wona haqiqa, wona goonga. O rippa hande, o rippa jango. Faɗɗi jango ɓe joɗɗinay mo, ɓe ƴetta seenowol yiite jahannama, ɓe waɗa ka dande makko. Ɓe inna wondema o woni président de clan. Na président de la République de, o président de clan. Président de narcotrafiquant. Ko ɗum o wonata. Rippu noon o rippaali hay huunde. Imo selli ken. Ko nanten ɗo himo nawni, mo waɗiri ni e ni. Ɗum ɗon on fof mum seede on himo nawni ko yo maayo. Sina ɗum haray enen e wiyay hay huunde waɗaamo. Si tawi tu woni o yehi ka investir jango, e faɗɗi jango, o yehi tun ɗon, ande haray ko ko men woni on e wolanɗo kon, haray ko penale tun ɓe woni e sincude e nder Lagine Konakiri. Watta non non hakkil moƴƴa, ndaron so yiyay ka o jooɗi kanko e Bala Samura, ara ɓe jooɗodi, o taɓe masku ɗon Bala Samura. Ma ɗum goɗɗo go nanduɗo e makko, ɓe naɓa ɓe joɗɗina ɗon, ɓe inna wonde makko kanko woni ɗon. Horay ɗum ɗon Wayri no woodi woɓɓe buy wonɓe confirmude wondema o sellaa, himo naɓaa ñawndagol. Ko non woniri ma wonaa no woniri, Jallo Mbappa anndaa. Ko ko nani kon woni e sifitaade ɗo. Oo ɗoo kañum kadi, o mo ɓe jogii ɗoo, mo ɓe militaire ɓe jogii ɗoo, ma police mi anndaa, wayri Gine kañum fof ko tenue militaire ɓornoto, o police e militaire e gendarme fof. Alaa ko goɗɗo waawi. Ko leydi jiiɓoldu. E oo ɗoo kañum kadi ko naɓanooɗo ñaawegol, ɓe tawi ñaawugol mo ngol, ɓe wakkilaaki, ɓe ƴetti mo, ɓe majjini mo. Kanko kadi o majjinaama. Goɗɗo anndaa fewndo ɗoo ko honto woniri. Ko militaire jo non. Ko colonel jo, ɗum a lieutenant colonel wonno. Ma ɗum woni. E Boubacar, on jaaraama. Ɗon e jam. Awa, on hiwraama toon doole doole. E haray e ino ɗo Unko on, oo ɗoo ko, oo ɗoo wi'etee Pivi. Claude Pivi. Claude Pivi oo ɗoo, ko oo ɗoo ɓe wari e ɗee balɗe ɗoo, ɓe tortiri mo haa o maayi. Ɓe jaɓaali jonnitude corps makko on. Kono wayri Ansu Damaro wowli, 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 imposi ke menen fof, men wowli, men imposi ke, men wi'i wondema famille on hettaali ko ɓanndu makko ndun. Ɓe jonnitaali fure on ko firti kon, fii no faamiron. E ɓe jonnitaali fure on, o yi'i hanki, ko anndirton hiɓe heɗaade ko men woni e wowlude kon. Hanki o yi'i ɓe yaltinii mo, e ɓe waɗi foto ka o waali ka keesuwal ɗon. Ɓe waɗi ɗon foto fii hollugol yeeso makko ngon, faamintina wonaa torturation woni ko wari mo. Holla mo wo fii ɓanndu ndun no laaɓi. Ko ɗum woni o image mo ɓe addi ɗo, sikkugol wonde ma ɓe waawa en ɗaynde enen kadi. Annda ɗum ko hay eɓɓotaako. E oo ɗoo foto neeniraawo men on ɗoo ko Neene Usu. Neene Usu Jallo, mo ɓe kidnapi on e ɗee balɗe ɗoo, mi sikki woni hannde balɗe jeeɗiɗi, goɗɗo humpitaaki taw ko honto woniri. Haray yo Allah jonnitu en mo e hoore jam, khayran wa afiyatan. Amin ya Rabbi. E exemple ji piiji buy no arde ko tata hara no holli wondema hiɗen haani immaade daroɗen, dankarannoɗen fii lanndagol droit ji men ɗin e nder leydi men ndin. Goɗɗo wowlay ɗo fii manifestation tun, wooda sofitiiɓe yalti yaasi, saafa kundule mum, inna wondema wo manifestation haanaaka waɗeede. Si goɗɗo seytini, haanaa wi'ude wondema o weltaaki. Manifestation ko hollugol wondema on tigi o weltaaki. E ɗee balɗe jeego, jeeɗiɗi hannde, ko Iran waɗi manifestation ɗo kon, neeɓataa hara si kontaama hannde, haray no timmi 3000 morts. Yimɓe 3000 mayɓe. Kono ɓe alaa yaarde ɓawre ɓawre. Ɓe kontini. Ɓiɗɗo gorko, maa ɗum jamaa si ƴettii décision, décision ji maɓɓe ɗin no haanaa hunneede. No haanaa kontineede. Si goɗɗo immanike goɗɗum no haani kontinde haa ɗum ɗon heɓo. Ko ɗum waɗi menen men jaɓaali décourageade. Mi aray ka fii Cellou Dalein Diallo ɗo. Cellou Dalein Diallo, yimɓe buy no critiquude, no waɗde critication, ko o debbo lanndi Alhaji Cellou Dalein Diallo kon, question ji ko waɗani mo ɗon kon. Mi anndaa so tawi woni ko min woni faamata français on hay seeɗa, e so tawi woni ko onon woni faamata, maa ɗum o yiɗaa faaminde yimɓe haanaaɓe faamineede ɓen. Kono min ɗo ko Alhaji Cellou Dalein Diallo jaabiiɗo debbo on kon, no wonanimmi bien. No moƴƴi, sabandema o jaɓaali yande e piège. Kanko Cellou Dalein Diallo. Debbo on o haɓɓitino tun fii yo Cellou Dalein Diallo wi'u wondema haray kan kadi si Mamadi Doumbouya yeeɓanii mo juuɗe, haray Mamadi Doumbouya waɗaaɗo ɗo rippo on. E ko ɗo goɗɗo waɗe rippo haa gayna ɓe inna on ɗon no yeeɓani goɗɗo juuɗe. E Monsieur Bari, on jaaraama. E haray e Ceerno e Sadio, mi sikki dey. Ok. Kañum e Mamadou Aliou Diallo. On fof mo miɗo hiwro on. E min miɗo tamƴini, si goɗɗo lanndama lande ɗe ha, ɗe landeteɗen, parce que o debbo ɗo, o haalanano Cellou Dalein Diallo so yehi ɗon ko ɗum ɗo o landotomo. Ɗum miɗo woni sûr et certain. Cellou Dalein Diallo anndano ko ɗe ɗo lande woni ko o ɗo landotomo. Si tawno aray mo annduno ko ɗe ɗo lande o landotonomo, o préparotono ɓuri ko o prépari kon. Ɗum e wonde o jaabike ko haani jaabaade kon. Mi annda noon ko honɗum woni ko woɓɓe goo faala yo jaabo ɓuri ko waawi jaabaade ɗo kon. Haray ko yen ɓeydu wattude hakkil e yanangol on tigi wowla mo haalaaji ɗi tawata hara o yaada e ɗin ɗon haalaaji. Haray ko ɗum woni ko mi tori on. E miɗo toro on, miɗo jikka on fii Allah e fii Nulaaɗo. Wota on jaɓu critiquede, waɗude critication e hoore ko ko Alay Cellou Dalein Diallo landa ɗo, o debbo landiɗo mo ɗo ko sakkiti ko. Ko lande laaɓuɗe pos o landimo, ko o faala kon kanko debbo on. Alay Cellou Dalein Diallo jaabimo ko waawi mo jaabaade kon, e no waawiri mo jaaboraade non. Jooni onon, jooni onon on faala wi'ude ko jaabimo ɗo ko wona ko haani. Mi nani yimɓe buy no waɗa critication. Hay o tawaaɗo e fédération on, Cameroun ɗo, mi nani koto Amadou Mouctar Loppi, geɗaljo Alaaji Bobo Loppi o, mi nani himo critica, himo weltano kan, mi nani mo weltano on e suka e wonɗo Cameroun. Wo himo yewti yewtere waɗnde fayida, himo critique Alaaji Cellou Dalein Diallo wonɗo ka UFDG. Sariya UFDG on no haɗi ɗum. Kanko suka on himo andi. Sariya UFDG on, statut UFDG on, no haɗi wonɗo membre ka nder section, ça soit ko section, walla comité de base, ma e bureau national on, interdit on tigi o critique du, o waɗde critication lanɗo on, tawata hara o yahaali tawo o waɗi critication on ka biroji. Ka nder biro ton o duwa critiquede yewtere makko nden kadi hewta lanɗo on taw. Si lanɗo on non on tuma jaɓaali ko o haalani mo kon, on tuma non o yalta wowla ko o faala kon si mo faala. Kono o wawata waɗde critication, o wonta e on biro ɗon ko haani kon. E si en jaɓaali faamude wondema ka aduna ɗo, Allah waɗi en yimɓe julɓe, hiɗen haani kadi anndude tigi tigi on ko wona Allah kon fof ko meere. Onon sikkuɓe ɓe wondema Mamadi Doumbouya en kontinay jooɗagol e hoore me, on ɗayni haqqilaaji mon ɗin, on ɗayni hoore mon, hiɗon ɗaynude kadi yimɓe ɓen. Hannde ka won ɗo Mese Bawuri. Mese Bawuri no tawa e wonɗo manipulude gouvernement Mamadi Doumbouya on. O yi'i yimɓe ɗiɗo e nder Lagine Conakry, haa yimɓe tato, haa yimɓe nayo. Ɓee ɗo yimɓe ko yimɓe dangereux ɓe ni. Yimɓe dangereux ɓe. Bawuri ko salarinooɗo Dadis Camara, o jaɓani Mamadi Doumbouya. Ɗum koko o Bawuri hikkino yeeso e 2008 fii waɗugol manifestation on 28 septembre, yimɓe ɓe wara. Ko Bawuri wonno numéro 1, directeur on, wonnoɗo tête on fii manifestation on, ko Bawuri. Fii wata Dadis Camara présento comme candidat présidentiel. Ɗo kanko Bawuri o bambani Mamadi Doumbouya. Ɗum no hulɓini haa feƴƴiti. Neɗɗo wowla firtaajo. Kono noon wayri koto makko Mamadi Doumbouya ko wowla firta, himo bambani mo wowla firta. O amata kan kadi firtude décision ji makko ɗi o jogino law ɗin. Bawuri go'o. Usmani Gawal ɗiɗo. Usmani Gawal ko neɗɗo mo anndanɗaa hoore ma, ko haqqil woni alaa e nder ɓanndu makko ndun fof. Ko bandiru, bandiru clochard woni mo kanko Usmaani Gaawal. Animal wondangal. E siiwi e makko ɗon Boubacar Sidiki Camara. Ono tawa e wonɗo manipilude militeerɓe ɓen ɓe fof maɓɓe. Sekouba Konaté. Puusuɗo Dadis Camara fii yo présento élection. O puusi kadi manifestanɓe ɓen fii yo ɓe yahu, kanko o suuɗi, o yahi nokku goo, fii wota wonu himo tawa. O yilti, o bambani Alpha Condé fii yo laamo e hoore Alhaji Cellou Dalein Diallo, tawa Alpha Condé gañaaki. O salii kanko kontinde o wona ka jullere ɗon, fii yo laaɓu kanko. Yilto o puusa Mamadi Doumbouya, no Mamadi Doumbouya kañum yo waɗu continuité, ɗum kadi ko yo waɗu duuɓi 7. O kanko adino innde e Mamadi Doumbouya jooɗo ka transition duuɓi 5. Yimɓe ɓen fof ŋalɗi taw. Jaka tawi ko ko o wowli kon, ko ɗum ɗo woni ko Mamadi Doumbouya jaɓata. Ɗum ko bimbi ñande Mamadi Doumbouya waɗno, Mamadi Doumbouya en, Mamadi Doumbouya waɗana coup d'état on. Parce que Mamadi Doumbouya wona kanko waɗi coup d'état on. Ko waɗanaɗo coup d'état. Ko Aliya, kañum ma e Michel Lama, ko ɓee ɗo waɗi coup d'état on. Ko ɓee ɗo waɗani Mamadi Doumbouya coup d'état. Mamadi Doumbouya ari pottini ɓe jooɗi. E musidɓe tedduɓe, hannde ka fewndiɗen ɗo, en haani senindirde yimɓe men bonɓe ɓen e moƴƴuɓe ɓen. Cellou Dalein Diallo, mi nanay woɓɓe no inna wondema si Cellou Dalein Diallo, si feƴƴi Cellou Dalein Diallo en laamaaki, en laamotaako hannde kadi. Astahfirullah. Yo Allah dandu en ɗum. Cellou Dalein Diallo, si tawi Allah no yeɗi mo laamu, o laamoto. Si Allah yeɗaa mo laamu, o addanay en goɗɗo no waawi wonde on mo addanta en ɗon, on ɗo waaway laamaade. Kono mi haalanii on laabiiji, laabiiji, huɗugol leñol, huɗugol leñol maa huɗugol e leydi, ɓuraa wi'ugol menen o laamiiɗo ɗo fewndo ɗo, si oo ɗo iwi men heɓitataa sifa makko. Ɗum ko huɗugol non. Maa ɗum wi'ugol wondema menen oo ɗo opposant jo ɗo, si oo ɗo iwi ka opposi ɗo, haray hannde kadi menen on men laamotaako. Non, non, non. Yaarataake non, terte ɗum. Si Allah no okki Cellou Dalein Diallo, o laamoto. Si Allah on okkaamo yo jooɗo ka jullere laamu, enen ko waawuɗen ko yelagol. Ko wakkiliɗen wo, ko wakkiliɗen. Ka rewɗen wo e ka rewtuɗen. Si tawi Allah on waɗaamo yo wonu président de la République, o wonata. Kono non, enen hiɗen jokki, hiɗen toraade Allah on, sabandema hiɗen anndi, si tawi woni o laamike, Lagine heɓay nafa ko o laami kon. Kono wonaa yey yejjitu ko Allah on okkata laamu. Wonaa yey yejjitu neɗɗo bee neɗɗo ko Allah on fodi mo kon o hendoto ɗum ɗon so feƴƴa. Si yejjitii ɗum ɗon, haray ko ella moolanaaɗo e ko wonɗen e nodditaade ko en julɓe kon, ko en gomɗinɓe. Ɗum ko en wattan hakkille ɗum. Wota en jaɓu kadi huɗude hoore men. Wi'en si feƴƴii oo ɗo, hannde kadi hara en heɓitata. O'owe. Si Allah no hoddiri yo laamo, o laamoto. Si Allah hoddiraa yo laamo, ko waawɗen ko yiɗangol mo fii no o laamora. Daroo dankaranno fii no o laamora. Kono si Allah on waɗaa yo wonu président de la République de Guinée, o wonataa de. Min non miɗo toroo Allah on yo Allah waɗu mo président de la République de Guinée. Hajja Halimatu Dalein Diallo wona première dame de la République et maman des nations. Ñande ɗum waɗi haray ɗum no welanmi ka nder ɓernde an. Si ɗum waɗi haray no wallinanmi ɓernde an nden. Sabandema miɗo anndi, wonaa hedde ka première dame, wonaa hedde ka baaba, wonaa hedde ka baabaajo on. Ɗum woni baaba de nation on. Parce que ko neene nation e baaba nation. Cellou Dalein Diallo ko baaba nation. Si Cellou Dalein Diallo laamike Lagine e nder duuɓi 5, min miɗo waawi on ƴettande garanti. Perdunoɗen kon e nder duuɓi 50, Cellou Dalein Diallo no waawi récupérande en minimum, minimum, minimum ko perdunoɗen kon e nder duuɓi 50, ma wi'en 67 on, Cellou Diallo no waawi récupérande en 50%. Si o laamike deuxième mandat, woni duuɓi 10, Cellou Diallo no waawi en naɓude haa feƴƴen ka sikkunoɗen ɗon wondema la, kanko himo waawi hewtinde en ɗon. En feƴƴay ka sikkunoɗen mo ɗon, himo waawi en hewtinde ɗon. O feƴƴay ɗon. Parce que capacité ji ɗin fof himo jogii. Yimɓe ɓen fof no yiɗi mo. Menen ɓe wonɓe Europe ɗo, meɗe waawi on innde menen men jogaaki mbuuɗi. Kono si men inni on men anndindira e jogiiɓe mbuuɗi, haray men haalani on fenaande. Ɗum e wonde woɓɓe no wiide wonde makko yo men yiidu e ɓen jogiiɓe jawle, ɓe waawa yawde ɓe walla en no hettiren hoore men. Piiji ɗin ko sertuɗi ɗon. No woodi Europe ɗo jogiiɓe jawle ko hay huunde alaa ko ɗen jawle waɗee. Hakke maa ko ɗe ɗuuɗi e juuɗe maɓɓe. Kono kala ko wi'etee kon ko violence, kamɓe ɓe yaataa e mum. Kala ko wi'etee kon ko hare, kamɓe ɓe yaataa e mum. Kala non kadi ko waɗetee kon fii no moƴƴira, haray hiɓe e ɗum ɗon. Kono ka bononda ɓe jaɓataa. Ko ɗum waɗi, so a wi'ii ɓe hiɗa faalaa goɗɗum, a addanay ɓe ko laaɓi. So yi'ii hannde ka won ɗo, opposant ɓe ɓen no ɗuuɗi Lagine Konakiri. No ɗuuɗi. Kono ko hombo e opposant ɓe ɓen waawata heɓande en ko ko won ɗon e wi'ude kon ko maa ɗaɓɓen? Ko hombo heɓanta en ɗum? Ko ɗum waɗi si men innay toujours laawol Cellou Dalein Diallo ngol, ka o woni e rewde ɗon, ko ɗon Allah waɗiri mo yo kanko yo rew. So o wi'ii kanko, o wakkilaaki ƴettugol arme, piirida e laamu Gine ngun fii yo o laamo, jaɓanee mo ɗum. Jaɓanee mo ɗum. Si tawii wonii min ko mi opposant jo, min miɗo faalaa daraade, piirida e laamu ngun, ƴetta pinka, yaha piirida e laamu ngun, yo mi waɗu. Kono wota mi haɓɓito min ko mi opposant jo. Mi alaa feere ƴettugol, mi alaa moyen fii ƴettugol arme. Mi jogaaki kadi yimɓe waawayɓe lan wallude. Mi jogaaki connaissance haa ka mi waawata heɓude waawayɓe lan wallude haa mi heɓa arme ko mi yaha mi piirdira e laamiiɓe leydi an ndin. Mi puusa goɗɗo goo, mi inna ko forcément kanko immo, o ƴetta arme, o yaha o piirida e ɓen ɗon, tatara kanko o yiɗaa waɗugol ɗum. Si tawi wonii kanko Cellou Dalein Diallo o yiɗaa waɗugol ɗum, Allah no okki mo haqqil kanko ka o faalaa rewde fii yo heɓu laamu e nder Lagine Konakiri. Ko haanuɗen ko supportugol mo e hoore ɗum ɗon, jokka mo e hoore ɗum ɗon, bambana mo e hoore ɗum ɗon, kono wonaa puusugol mo, pottina mo e haqqil ko o jogii kon, haɓɓitoɗen ko haqqilaaji men ɗin o gollirta. Ɗum waawataa wonde. Ɗum waawataa wonde. Si tawi wonii an a ƴettii lan, a inni lan Jallo Bappa, hannde ko an men faalaa yo julnu en futuro. Futuro ko ko feññinte. Maa ɗum a wi'i wondema ko an julnata en geeƴe. Geeƴe ko ko feññinte. Maa ko an julnata en subaka, subaka ko feññinte. Kono on wi'i lan wondema ko ngol ɗoo suratol e ngol ɗoo suratol ko ɗum ɗoo janngata. Haray onon on faalaaka min yo mi julnu. Maa ɗum meɗen faalaa ya wonan men almaami, kono wonaa ya falju e nder ko janngata, siɗa julnude men, wonaa ya falju. Haray on faalaaka min mi julna. Haray ɗon faamintini ɗon faalaa yo mi julnu, kono hara on faalaaka yo mi julnu. Parce que si tawi wonii jooni on waɗii lan imaamu, kono mi wonaa yo mi falju. Haray ɗum ko ella non, Cellou Dalein Diallo no waawi faljude. Kono ko honno faljitirten mo? Wonaa ka réseaux sociaux ɗo tun woni ka arete o faljite. Ɗe waawi goy faljitude ɗo, parce que no woodi woɓɓe ɓe tawata hara ɓe faalaa yewtude konnguɗi moƴƴuɗi waawayɗi moƴƴinande en, kono hara ɓe alaa sabu no ɓe waawira noddirde mo kanko ɓe yewtida. Kono no woodi e men haray waawayɓe mo noddude yewtida e makko. Si on tigi kañum no mari sabu ka waawete reweede fii en hewtu ka fokkituɗen ɗon. On tigi no waawi noddude ɓen ɓe o tanƴini ɓen waaway yewtudude e makko maa yiidude e makko, yewtida e ɓen ɗon hara kono waawata neworaade. Si tawi wonii jooni en fof men en anndi kanko Cellou Dalein Diallo o waawataa laamaade Lagine. Onon ɓe Alla anndini ɗum ɓen, onon ɓe Alla anndini ɗum ɓen. Wayri min fii am min Cellou Dalein Diallo, Alla no okki mo mbaadi e darja fii laamagol Lagine. Yo Alla waɗu o laamoo Lagine. Amiin yaa Rabbi. Onon non wonɓe wi'ude ɓen wondema Cellou Dalein Diallo si no laamoo, yo mbabba yaru ɗum ɗo, yo waɗir ni, yo waɗitir ni, ɗum ɗo e ɗum ɗo, ɗum ɗo, ɗum ɗo, tawa hiɗon wowla haalaaji muusuɗi. Onon si tawno ko kaarijo nun harayno o laamike. Ko honɗum haɗi hiɗon anndi goɗɗo si ko on jonnanoo nun harayno o laamike? Ko honɗum haɗi haalanon men on mo annduɗon ɗon, on mo Alla haalani on ɗon, wondema si ko on ɗon jogii parti on kanko haray o laamoto direct Lagine? Ko honɗum haɗi haalanon men ɗum? Wayre haray Alla on haalani on oɗo kañum si ko kanko, oɗo on o laamoto. Alla haalani on oɗo Cellou Dalein Diallo kañum laamotaako. Kono si ko goɗɗo goo kaarijo woni ɗon, kanko o laamoto. Ko honɗum haɗi haalanon men innde on kaarijo ɗon? Diallo Mamadou Moutar, Diallo Mbappé Diami, 15 janvier 2026. Mi inni, onon wonuɓe wi'ude ɓe wondema Cellou Dalein Diallo wonaa capable laamagol. Mi nani goɗɗo goo no wi'ay, mo waɗa tura woña ɓoyla, wondema wo kanko o waɗi ko o waawi kon fof fii UFDG. Alaa ko UFDG waɗanaaka. Alaa ko Cellou Dalein Diallo waɗanaaka. No waawi wonde, hara onon yimɓe ɓen, maa enen yimɓe ɓen, hara en waɗii ko waawɗen kon fof. Kono si tawi wonii non Allaahu on o waɗaali ko faalaɗen kon. Si Allaahu taguɗo en on waɗaali ko faalaɗen kon, haray feloore no ɗon kadi. Ko kanko haray Cellou Dalein Diallo feleten kaa ko Allaahu mo wonɗen e toraade jonnaali kanko Cellou Dalein Diallo laamagol ngol. Haray ko hombo e maɓɓe feleten? Etere Allaahu on o haanaaka feleede, o felataake kadi. Si en torike mo, en torike mo yo lamminan en Cellou Dalein Diallo laataaki. Ko waawɗen ko deƴƴugol, ɓeyda toraade Alla, fii no Cellou Dalein Diallo hewtira ka laamu. Ko ɗum woodani en. Wonaa daragol ñande o ñande critique. Sifa, mi nani Aminata Bari, o wonɗo Canada. Himo wowla ɗo ɗen haalaaji, comon caman. Neɗɗo mo anndanɗaa hoore ma, wo ko hooloranooɗo, kanko Aminata Bari wo ko hooloranooɗo. Wonaa hedde ka politique, wonaa hedde ka pouvoir o woniri, wonaa hedde, wonaa ka opposition, a anndataa kanko ko honto o woniri. Haray miɗo lanndi on sifa ɓen ɗo yimɓe ko honno wi'etee. A hara a anndataa ko honto on tigi o woniri. Haalanee lan ko honno sifa on ɗo wi'etee. Maa ɗum min ko mi neutre. Mi wonanaa hay gooto. Si goɗɗo wi'ii kañum wonanaa hay gooto, kono himo wowlude fii politique, kono o wi'a kadi o wonanaa hay gooto, haray haalanee lan on ɗon kadi ko honno wi'etee. Min non, si ko min lanndi ɗon, miɗo mari réponse on. Si ko min lanndi ɗon, min nayi on, on ɗo neɗɗo ko naafiqiyaagal woni e wonirde maa ko naafiqiijo. Parce que tawataake neɗɗo on, o kanko hay gooto alaa mo o yiɗi. Hay ɓiɓɓe maa ɓen. Tawataake an hay gooto alaa mo yiɗuɗaa. An ma, min fof no fotanammi. Wonaa goonga. Ko naafiqiyaagal maa ko fenoowo. Fof waawataa fotande on tigi. Abadan. Ɗum ɗon haray ko wattugol hakkille ɗum. Mi waɗii ko mi waawi kon fof fii UFDG. Mi waɗi ko mi waawi kon fof, mi waɗani Cellou Dalein Diallo ko mi waawi kon fof, ko honɗum waɗɗon? An tura woña ɓoyla. An tura woña ɓoyla, hiɗa anndi goy. Ko honɗum waɗɗa? Mi sikki an kaɗa jogii parti ma, hiɗa jogii groupe. Ka wonaɗa kafaneede lewru kala lewru. Ɓuri duuɓi 10 jooni wi'ete. Ko honto ɗin mbuuɗi woni? Tura woña ɓoyla. Ko honto ɗin mbuuɗi woni? Ɗin ɗi wonaɗa kafaneede ɗon lewru kala lewru. Ko honto ɗi woni? Ɗin hannde si ɗi mottindiraama ɗi mankata 300 000 euros. Honto ɗi woni? Ko honɗum waɗɗaa ɗi? Honɗum waɗirɗaa ɗi? Tura woña ɓoyla. Hiɗa anndi, miɗo anndi. Si tawi woni Cellou Dalein Diallo waɗanaama fow, an kadi a waɗanaama fow fii yaa laatin ko wi'noɗaa kon a waɗay. Ko honɗum waɗɗaa? A ko ɗum ɓeynata wondema, si tawi woni ñaaba no acci gite ɗen, si ñaaba no acci gite, yo gite kañum kadi accu ñaaba. Si tawi woni ñaaba no acci gite ɗen, yo gite ɗen kañum kadi accu ñaaba. Si naa ɗum, si ñaaba ari nangi gite ɗen, no waawi wonde ka gite ɗen heɓa tampere ɓurtunde, nde tawata hara e jaka gite ɗen accayno ñaaba on ka woni. Ɗaɓɓitataano ñaaba. Haray ko ɗum ɗon mari ko mi haalana ma, an tura woña ɓoyla. Ma onon tura woña ɓoyla en. Mo bee e mon no woni libre. Libre. En fof men hiɗen woni libre. En fof men ko en ɓiɓɓe worɓe. Mo bee men no haɓɓi tuuba. Mo bee men no haɓɓi tuuba. Si tawi woni Cellou Dalein Diallo kañum jaɓaali ƴettugol arme yaha darto, ko honɗum haɗi onon ƴetton? Ko honɗum haɗi onon ƴetton? Si tawi woni Cellou Dalein Diallo jogaaki lobby, faamondira e CEDEAO, faamondira Union Afrique, faamondira Union Europe. O jogaaki lobby. Onon ko honɗum wayri onon hiɗon anndi ɗin lobbyji ɗon? Hiɗon anndindiri e ɗin lobbyji ɗon. Onon ko honɗum haɗi ɗin ɗon lobbyji walla on? Ɗin lobbyji ɗi wi'uɗon hiɗon anndi, si tawi woni o yahiino e ɓen ɗon ɓe wallay mo. Onon ko honɗum hatta yahon ɗon ɓe walla on? Ko honɗum hatta yahon ɗon ɓe walla on? Mi wi'i. Wayri haray onon kadi ko on ɓiɓɓe worɓe. Ko honɗum hatta yahon ɗon ɓen ɗon, ɗin ɗon lobbyji ɓe walla on? Awa haray sansen on ayiiɓe ɗon. Yewtereeji ɗi kanko Sadio Barry ɗi o yewti ɗin, yewtereeji ɗi o woowi yewtude. Ɗi yewtereeji makko ko yewtereeji ayiiɓe non. Ɗum ko yewtereeji ayiiɓe. Etele ko pellet kanko Sadio Barry himo anndi aybingol ngol moƴƴanaa neɗɗo julɗo. Ko taw on aybin. Ko waɗunoo ko feƴƴi duuɓi 20, duuɓi 15 ɓaawo ɗo. 16. E waawataa henndaade ɗum fewndo ɗo. Wayri haray ko on intellectuel ɓe, ko on jogiiɓe haqqilaaji, ko on faamuɓe. Ko honɗum hatta ɗaɓɓanon en no waawete yaltirde fewndo ɗo e o sonjaa mo wonɗen ɗo? Ka neeniraaɓe men wona e nanngeede. Ka militaire ɓe men fof gayna wareede, gayna raɗeede ka nder kanji. Force terroriste naada e nder leydi ndin. Groupe Mamadi Doumbouya en. Criminel ɓe naada e nder leydi ndin. Joɗɗina militaire fof gaynaama limogeede. Jooni ko bandi salte tun jooɗi e hoore julle ɗen. Julle laamu ngu. E cenɗe ɗen ɗe fof majje. Hein? Ko honɗum haɗi immoɗen, daroɗen, dankarannoɗen fii no waawiren henndaade, heɓude solution waawoowo en yaltinde e ɗi ellaaji ɗi wonɗen e mum ɗo? Ko fii honɗum? Ko honɗum waɗi si ɗon dari ñande wo e ñande, on maraa hay gooto mo feloton, si wonaa Cellou Dalein Diallo. Mamadi Doumbouya en no jooɗii ka jullere, no nanngude neeniraaɓe men, lancataaɓe men, o yi'itaaɓe ɗen ko wonaa e lanceede kon fewndo ɗo. Ka neeniraaɓe men, o yi'i neeniraaɓe men no yalti ɗo no wulla. Kamɓe hiɓe mari ɓiɓɓe, ɓiɓɓe ɓen ko ɗon ɓe, ka ɓe wonno e débrouiller ɗon, ko ɗon ɓe ñaamata, ko ɗon ɓe yoɓante ko ɓe janngata kon. Lagine majorité on fayɓe ɓen ka privé woni janngude. Ɓen ɗon ɓe fof maɓɓe ko yoɓanteeɓe, ñaamete, ko ɓe janngirta, kayeeji maɓɓe, piiji maɓɓe ɗin fof, neene maɓɓe en no débrouiller ɗen, fayda worɓe ɓen fof, worɓe ɓen jonngalle ɓen, ɓurɓe ɗuuɗude ɓen alaa e gollude. Ko barki Allah e rewɓe ɓen, ko woni e débrouiller kon, ko barki Allah e ɗum ɗon wona. Jooni ɓen ɗon lancane marchéji mum ɗin sans avis, hara ɓe avisaaka. Ɓe avisaaka, ɓe haalantaake kadi, won ɓe jonnataake kadi coggu bete marchandise ko ɓe jogii kon. On nanii ko neeniraawo on wi'i kon. Woɓɓe hara no ñawlii 4 millions, 5 millions, ko waawata yeeyirde, ko débrouillirta. Ɓe yaha ɓe muncita ɗum ɗon fof huunde wootere. Ɓe ƴetta leydi, ɓe fawa e hoore mum fof, ɓe bonna, hara huutortaake hannde kadi. Ko honto Mamadi Doumbouya en fokkintini Lagine? Onon wayri hiɗon ɗayti, daroɗon ɗon kella non sifa ɗii ɗoo bandiiji. Faɗɗi janngo e asewe. Si tawno hara Guinéen on jaɓayno nun ko timminayno ahadi. Wayri on jaɓaali yawde vootano Mamadi Doumbouya. Aduna on fof yi'i on solidarité mo waɗɗon ɗon 28 septembre, 28 décembre 2025. Aduna on fof no weltanii on ko on jaɓaano yahude kon vootugol. Ko fof no du'anoo heddaade ka cuuɗi. Hara hay gooto yaaraali ka stade Nongo. Si wonaa kamɓe bandiiɓe ɓen, ɗum woni police, gendarme, e karamoko école ɓe, ɓe tawata hara ɓee ɗoo ko yiltayɓe paɗe, ko forcément ɓe yaha. Ɗum woni contractuel on. Waɗanaa ɓen contrat hara ko gouvernement, ko faux gouvernement on, gouvernement maldition on, hara ko ɓen ɗon yoɓata on tigi. Ɓen ɗon on fof no waawi yaade. Kañum ma e oɗuma, e ñoso ñasa ko ɓe waɗi e nder leydi ndin. Ɓen ɗon on fof no waawi yaade. Kono hara ko yimɓe rimɓe ɓen, rimɓe ɓen, timmuɓe ɓen, ɓe tawata hara faalaaka ñaamugol ngeenaari, ñaamataa ngeenaari. Onon on du'aaka humpeede, haa tawa hara humpagol mon ngol ko faale yawgol. Parce que so yehii, on hebbinay terrain on. So on hebbinii terrain on, haray kamɓe ɓe heɓii ko ɓe faalaa kon. Mi sikko yii wayri ɗo ɓe fenii ɗo ɓe inni wonde may ɓe wootana. Ɗum ɗo deƴƴi. Ɗum ɗo deƴƴi, o yii ko ɓe woni liɓude taabe mon ɗen, lanca taabe mon, liɓa cuuɗi mon, bonnana on. Awa, si ɓe gaynii ɗum ɗo, si ɓe gaynii jooɗaade ɗo, ɓe waɗay bone ɓuri ko ɓe woni waɗde ɗo kon. Ceerno Mari Julde, on iwraama toon. E Alfaajo, mi salmina on. E o yii ko ɓe woni e waɗde kon. Ceerno Mamadou Gando kadi, on salminaama toon. E si miɗo waɗde direct, si goɗɗo ari yenni ma, ari windi ko kaani ma ko on tigi waɗi wo, ta haaju mo woni e ɗum. Min hay mi wowlata fii ɓen. On faami? Donc haray min ko aaninimmi ko onon yimɓe moƴƴuɓe ɓen, wota mi bono e mo'on. Kono neɗɗo bonɗo, neɗɗo bonɗo ma faalaaɗo bonnude, on mi mara problème on, parce que miɗo anndi haray on miɗo woni supérieur e hoore makko. Mone makko on haray ko ko tanƴini kon, haray miɗo ɓuri mo moƴƴude, ma miɗo ɓuri mo yiɗude ko moƴƴi. On ko arata yenna ma ko arata ɗum, min wona sifa ko yimɓe inta kon. A yenni lan mi itete nder ga. Non, non, won ɗon yenna ɗon haa ka faalɗa o. Haaju an alaa e ɗum. Haray, ko ɗo mi woni e daraade, wayri ko abora asora heɓa ka sora. Hannde ko alkamisa, 15 janvier 2025. Onon arɓe ɗo ɓen fof, miɗo hiwro, miɗo weltano on. Onon moƴƴuɓe ɓen, wonɓe lan e ndaarde ɓen. e moƴƴuɓe ndaaroyooɓe ɓen, e heɗoytooɓe ɓen, on fop mon, kala Gineenjo moƴƴo ka woniri e nder aduna on, yo Allah ɓeydu fiira e barke makko. Woni non ko jibinaaɗo to, woni ko jibinaaɗo yaasi. Parce que no ɗuuɗi Gineyen ɓe tawata ko yaasi ɓe jibinaa. Haray wattude e mum fow, duhiiɓe e suddiiɓe, yo Allaahu on moƴƴinan en. Ɓee sokaaɓe men fop, woni ko Neene Usu Jallo, woni ko Habib Marwan, woni ko Mabori, woni ko Fonike Menge, ma Billo Ba, woni ko ɓe mawɓe, mi anndaa ko Babila Keita, ɓe fop maɓɓe, kala sokanaaɓe en, joganaaɓe en, kidnapaaɓe e ko kidnapaaka jogaa. Yo Allaahu on jonnitu en ɓe. Mayɓe e mum ɓen fow, yo Allaahu on waɗu ɓe yamɓe sahiidi, naada ɓe aljanna. Enen kadi, yo Allaahu on hollu en ka Cellou Dalein Diallo laamoto, waawen iwde e sonja. Yo Allah ittan en Mamadi Doumbouya e ko wondi kon fow ko ɓuri e yaawde. No ittirta ɓe o kadi yo ittan en ɓe. Amin ya Rabbi. Haray on salminaama ton, on jarnaama, o weltanaama. Monsieur Julde Diallo, on jaaraama. Haray miɗo hiwro on, on fop gooto be innde mum e yettoode mum. Yo Allah waɗu barke e men, waɗa barke e ɓiɓɓe men ɓen. O moƴƴinana en kala maaporiiɗo fii heɓugol moodi, yo Allah okku ɗum. Kala maaporiiɗo fii heɓugol ɓeyngu, yo Allah okku ɗum. Tawa kadi on tigi e ɓeyngu mum hara ɓe weldiray, wano min e Fatimata Binta mo an no men weldiri non. Ma ɓuri ɗon. Haray miɗo torano en ɗum, yo Allah ɓeydan en jam, o ɓeydan en hayran. Haray jama on fof salminaama, jarnaama. Albarka mum. Hannde ko 15 lewru aranuru, janvier 2026. Albarka mum, on jaaraama.